Debbo Muuma ko debbo gonnoɗo reedu ha woni lewru mum. Nyalawma gooto omo ɓenna e demal suudu makko o felmi ɗum. Ɓiyi ko gonnoɗo e reedu makko o wimo massa nene. Ne debbo o yehi ha hepti dañi ɓiɗɗo debbo joɗɗo o innira Kumba. Jinnaɓe makko ɓe keɓi belamma ene feewi. Ɓiɗɗo o ene yaha ina mauna ha foti wawde haalde kono haalani. O woni ɗon omo mauna ha o watti wallude yummakko e liggey nder galle o kono ha joni o haalani. O woni ɗon ha o mawni o woni mbomri ndi gandanɗa hoore ma tolnima e resede. Nyalawma goto o yehi toon to woyndu to omo ƴooga o hawri toon e suka gorko goto jeeyaɗo e nder wuro he biyeteɗo Samba. Ne yitere Samba fawe Kumba nde tan ɗon e ɗon Kumba naati e ɓernde makko o yiɗi ɗum. O salminimo suka debbo o jabtaki. O rewi omo haalda e mum omo ƴeewa o tawi tigi rigi suka debbo o ndekete ko Muuma wawa haalde. Kanko Samba no hooti galle maɓɓe nde tawa noon omo jogii debbo jeewo no joddi e jinnaɓe makko nde o wi wonde o yi suka debbo mo yiɗi kono noon suka debbo oɗon ko Muuma o wawa haalde. Yummakko wimo kan haala kam saɗa wawi pawa ɗum e leydi, sabu debbo Muuma kam natta e nder galle he te kadi debbo ma jeewo o mboɗo famodire mum, mi yiɗa ɗo goɗɗo. Nden woni no Samba yehi to mawɓe wuro ɓe haalde e mumen. Ɓen jewtide e yummakko ha pooli ɗumen e konngol. Ɓe dokkimo Kumba hurti. Ne o ari o hurti e nder galle he, debbo jeewo o de kañum yaadani hen hande yaadani hen janggo. Kono noon debbo mo tawi e nder galle o jaggirimo tan ko miñiko. Te on ene fiɓi kay wonde debbo mo gandanɗa hoore ma ko nawle wawa haalde hare mon hewata. O felliti jaggodirde e Kumba garɗo e nder galle he. Omo wonde e mum omo gollodo e mum ha nyalawma goto Samba noddi joom suudu mum jeewo o on wiyete ko Mali. Samba wimo mami yaa e nder ladde he mi yaada e ɓiyam o. Somin jeehi e nder ladde he kala kullel ngel kawrimi e nder ladde he mi wara. Somi wari ɗum mi ƴetta ƴiƴam ɗam mi sulmoro mi waɗa ɗum e ɓandam he. Ɓiyam o arta noon wiyo on wonde won kullel gotel warimi e nder ladde he. So haalani on ɗum noon mbaɗe feere fof pamminon ɗum Kumba mandi noon hawa faama wonde won kullel bargel kam e nder ladde he. So tawi ɗum yonti noon an Mali an e Kumba gardon toon e nder ladde he. No haaldi ɗum e debbo makko jeewo o, Samba yaade e ɓiyum o ha e nder ladde he. O wari toon kullel gotel o moomi ƴiƴam ɗam o neli ɓiyiko o. O wiɓe wonde babam koko yinno warde kullel gotel, kullel ngel felmi ɗum. O mona leli toon to nguy jeeri. Ɗon ɓiyiko o tami tappere mum ene doga ene miijo. Ɗum fof foti wawde gasde. No yetti nde o haalani yummakko ko bammakko haalanimo yo haalan ɗum ko. Yummakko wone wayde. Yummum Samba kadi ari ɓe kalani ɗum kañum ne wone wayde. O wi mi andino o debbo Muuma kay o wona ngabdi o addanta kam jammu e nder galle he. Ne ɗum waɗi nde Mali ene wondi e hakkille mum. O ari o tawi Kumba ene surtina. Ɗon o mandi nani Kumba ha Kumba andi ko kewi ko. Kumba werli horde de tan guite ɗe ngalti gonɗi. Ɗon de kamɓe ɗiɗi fof ɓe kippodiri ɓe gone wullude. Mali yehi ƴeewi sumalle waɗi hen ndiyam, ƴeewi sumalle goɗɗo waɗi hen ndiyam. O wi wonde Kumba njehen. Goto e maɓɓe fof jogui sumalle mum ɓe jalti wuro ngo. Ɓe tindeni to Samba leli to ngoy jeeri. Ɓe jeehi ha ɓooyi seeɗa Mali wi fat mi yimana joom gallam mo. Tan o wi joli ngay won ko joli. Samba wañi kullel wari ɗum so joli. Bajjo nanay les lekiki so joli. Ɓe jeehi seeɗa kada o ɓamti jimol ngol. Joli ngay so joli. Samba wañi kullel wari ɗum so joli. Bajjo nanay les lekki so joli. Bajjo kam eɗen gandi ko goto e yummum goto e bamum ko kañum tan yummum e bamum jogi. Kanko Samba o ɗon ko bajjo o wonno.
ɗon de kanko mali o ɓamti jimol ngol joli ngay joli ngay so joli samba wañoyno kulel wari ɗum so joli bajjo nanay les lekki so joli e on saha de kumba ene ƴeewa toni mali ɗi ne mbaɗata ni eno yimrata ni kanko kumba Muuma o de o woni ŋunje les eɓe jaha eɓe jima eɓe ngoya eɓe jima eɓe ngoya eɓe jima haɓe jetti ngoye jeeri ɓe tawi samba ina leli ina leppi ina wojji coyi e ƴiƴam ne kumba Muuma o yimo nde o ɗon de ɗemgal mum ngal teppiti o wawi haalde tan ndeysano wi joli ngay so joli samba wañoyno kulel wari ɗum so joli bajjo nanay les lekki so joli ɗon e ɗon tan samba nani ɗum girñiti jooɗi o wi kumba mi mayani hay hunde heɓtakimi ɗeɗo peeje de ko min waɗi ɗum ngam beela aɗa haala ko ɗum wonno fandaram hen joni a haali emin jetta gueno ko ɗon de kumba ummi hankanti watti haalde ko heddi e gurdam mum ko ɗum saabi de konngol Pulaar ene wiya kala nde feere fewja woni tawra ko nanodiral nan ɗon non tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe Tinndol TV continue wadde abonné mbaɗon like ɗacconen commentaire uji mon nde tawno ko beelamma mon woni fartange amen kono noon so tawi oɗon jeeɓa vidéo ji ɗi publicité ji garoji ɗi ko kanji mbawata yencinande en jeeɓe publicité ji ha gasa oto coupé ɗum noon komi ñaaguiɗo on ɗum tan nde tawno emin jiya hen koye amen emin ɓeydo jogade coftal tigui kono noon wona titonde tan mbaɗon tan abonné mbaɗe abonné e nder senuji fulɓe ɗi kala nde tawno ko dañete e nder leƴƴi goɗɗi ɗi ene foti dañede e nder men te kadi ma daña e nder men so Allahu lamɗo haaji kala e mon jiɗɗo noon publicité ji mum ɗenna e nder vidéo ji titonde ene wawi noddude en e tongode men nde joguiɗen 77 824 59 43 77 824 59 43 on jarama gila fast food mbañ ari caɗele ñamdo gase nokshot fast food mbañ kala ko ɓernde ma addi gaddaneɗa jiɗɗa ko poulet jiɗɗa ko brochette shawarma hamburger kebab sandwich walla ko norvégienne repas e dîner fof ene tawe toon hakay bottare e hirande fof ene tawe on fast food ɓe kaɗani ɗon kala jaramɗam jiɗɗa aɗa wawi tawde ɗum e nder oɗon fast food mbañ ñamdu welndu jaɓɓeɗa e jaleɗe joɗoɗa ɗo laaɓi cerweɗa ko weeli fast food mbañ wasde nadde toon ñamoyde wasde yidde ko weeli tigui dogue ko ɓuuri yawde e yaccade taw yon fast food mbañ toon to Carrefour Seydou Nourou sa ummima côté Carrefour o wonanma ko jungo ma ñaamo tawi ko banggue poto 6 gumoriɗa wonanma ko jungo ma nano info line 66 96 16 00 bandiraɓe musidɓe saɗa yiɗi nanude reedu ma ko laaɓi saɗa ñam e nokku labɗo noon ko fast food mo mbañ tigui